kaldo ɗum fof henne koko haali ko wela mais ko laaɓi ko coronavirus ko tooke ɗe ngannduɗaa henne ummi ko e wuro ina wiye Wuhan to henne to Chine. Humbiɗo e ko fewti e coronavirus. Docteur Ba won wiyoɓe ɓi ñaw coronavirus woni tooke ñaw coronavirus ummi ko e laboratoire fittimana koko fewna tan ko yimɓe pewni ɗum berli ɗum e windere nde ɗum ni woodi na ala docteur? Kaldo ɗum fof henne koko haali ko wela mais ko laaɓi ko coronavirus ko tooke ɗe ngannduɗaa henne ummi ko e wuro ina wiye Wuhan to henne to Chine. te ina annda également holto ngannduɗaa ko ɗo tooke ɗe henne ko toon rewi ko wiyete henne chauve-souris ko wiyete henne dromadaire eɗen mbiyata chameau ko kanko tooke ɗe biyeteɗo coronavirus o ko ɗon o ummi kanko noon woni sababu rafi biyeteɗo henne covid-19 yimɓe ɓe mbasa wadde juumde e ko wiyete henne covid-19 e coronavirus woni tooke ɗe covid-19 woni rafi o. Docteur wadde holko waɗi yimɓe cikki kullel walla tooke coronavirus fewna koye nder laboratoire? aɗa anndi aduna o henne hannde ko aduna pooɗodiral e aduna mo ngannduɗaa gooto fof wiyata ko min e aduna également hooram ko ɗum waɗi ɓayri noon rafi o henne yalti il faut que laboratoire uji ɗi gooto hen fof wi ina waɗa positionné ko ɗum saabi henne haareji ɗi gooto fof noon tuuma goɗɗo on wiya henne ko kañum woni sababu nanngam o walla goɗɗum mais ko woni goonga ko rafi mo ngannduɗaa o henne ina woodi te saabi ɗum henne ko tooke biyeteɗo henne coronavirus ko laaɓi o aussi henne ko rafi mo ngannduɗaa henne ummi koye wuro ina wiye Wuhan to henne to Chine. Docteur Ba haalullaji ɗi keewi eywa hono neɗɗo waɗata hannde ha rento ñawngu ha danda e bone ñaw coronavirus? Neɗɗo fof henne yo rento holno rentorte d' abord ɓayri tooke ɗe ngoni koye leydi ngoni koye ko taari en woni e ko ngannduɗaa ko henne ina woni sara men donc gooto e men fof ina foti wadde masque o henne ko so tawi aɗa wonde e tooke ɗe mbasa ɗum tottude mo kuccitɗa o so tawi henne a wondani hen mo kuccitɗo e makko o sono wonde ma tawa henne kañumne wawamo rokkude tooke ɗe so yawti masque o ina ñaaga aussi ko neɗɗo fof henne yo haɓɓu vert lone par ce que tooke ɗe ndewata koye hunduko ndewata koye hinere ndefata koye kine ndewata koye en même e noppi geste barriére goɗɗo o ko ɓayri tooke ɗe ngoni koye leydi walla ɗo ngannduɗaa henne ko ɗo tiiɗi neɗɗo fof kala nde arti galle mum walla holɗum yo lawƴo juuɗe mum e sabunde so pari henne yo ƴettu gel mama e juuɗe mum tooke ɗe henne mbasa mayde ɗum fof kadi e yonani mais yimɓe ɗiɗo aussi so kala ɗo dardi yo goɗɗodir sabba au moins 1 mètre par ce que tooke ɗe so neɗɗo o isli tooke ɗe mbawa henne diwde ko ngannduɗaa ko henne ɓuuri 1 mètre.